bisimilla mon e ayawo fulful. Ndendori TV ko Abbas Malal Abbas ko mo ngotagu Ibrahima kan katanti leñu on jarama. Desan ko ɗum woni fantan aynaɓe nayyi so bambaɗo hoɗi fantan miijoto ko pullo kadi miijo hanki ɓe nayyi ɗi mbalata hawguji goleje ñalla bayaji reɓe fulɓe ñalla e winde yewde wona yawade kine wona yawade ko fe wona hutare kono wali jam yurminima pulam hakkunde fulɓe aynaɓe koɗo woni fantan aynaɓe nayyi Yalla ya wuri yo lam yo gayna ko nayma en nani congaɗi giɗo goburaji koɗa ñalle jam so bambaɗo hoɗi fandam mijoto ko pullo moƴƴannoɗo e muɗum ko Allah ɓuure ñawuɗo pullo moƴƴo ɓuure kono ko nayi ɓuure pullo ngulni wawi caynotoɗo pewgal wawi derero pampo wawi kambo ko ñagaki wawi kaɗo pullo moƴo wawi bambaɗo ndimangu wawi parniɗo kono kay ko bakaɗi mbawi jontaɗo ligue wawi kolɗo ɓe ndugi ɓaɗiki leydi foftini sammoɓe ɓe mbi saɗa yeeya ɓuɓiri so nangue muti jooɗon bantira caale bo wale huɓeere fof ne ɓuuɓi kora hire jaam aduna ko ñalde e ñalade ñalade fof arde wonko sottirte to banggue tarik ina jogui coggu mum yonto fof garnoɗo bambaɗo e maabo suudu paate etimo ferlade jaggi e ɓoggi e onon saaha gurtini maynoɗi fof rendi ɗaati ha weeli modde e noppi kono hoddu ko dartol hoddu ko taari hoddu wonto ummi hoddu wonto fayi aynaɓe nayo aynaɓe nayne keewi kono gona gotum holko serdi aynaɓe nayyi koyinde jettoje golle balle e ñam golloji mabɓe ɓeɗo goni aynaɓe mbalsinay mina sambay modam dade gueloɗe gangal fo ɓuura banno welde dande somi hoɗi fantan kayi mi miijo gorko jalli jeeri walli wali jambarde wal sawalamo yero jaam somi hoɗi fantan kayi mi miijo jiggotako ɓuura bokar ali amadou saw ko yayi lamadi jaam gojo bobo galamaji baga jawo pullo salima yewende ne hiwa mbaɓe hayo
mi malama holto bullam woni mate sumaɓe o bokaraya amadou saw el jam ko jobbo ko galo madi baga jawo somi hoɗi fantangayi mi miijo abdoul hamma samba bocar ali amadou saw el holto arɗo joom batu woni sa nani arɗo joom batu gayi ko samba moussa woni samba moussa wuuri funti asada sam moussa tinga makkare nam mate ko bilali ɓe o bocar ali amadou saw el jububo galo madi baga jawo kora ñalle jam persiɗa kom jeeri ha gila e wambaɓe wambiɓe e kanni dariɓe e wurtinde ganni ha heɓe mabuɓe suudo baate mabiɓe e coyen sanga a jara kala ñalande wannode heddima e dartol heddima e dade kono heddima e cegeneji kono kadi heddima e ngal ɗo kutorgal ngal Allah waɗi hen sirluji mum ngal mbiten hoddu hoddu ko kaccereje hoddu ko jologal hoddu ko ɓoggiɗi hoddu ko langal ngal hoddu ko fof maynoɗe ndenti ngam yewtude wuuro so wiyama hoddu ko ɓoggi fuɗɗirima tati gila noon nde ummi wonde jasere jasere nde pullo adi hebde ko adini ina hebta bambaɗo ɓoggi tati ɗi gonno ko liwol mbuula e buuditol yetti nayi e won nokku ɓe mbaddi ɗum e taniraɓe nayo fulɓe jettoje nayi mawɗe yetti nayi woɗɓe mbaddi ɗum e colloji nayi windere nde funnague hirnague e rewe wonɗum jaaha e won nokkuje ɓe jettina ɗum ɓoggi joyyi hani e ɓoggi jeeɗiɗe won nokkuji fof dey yaheteno tan ko beela bambaɗo e maabo suudo baati ina daro e hutorade ngal ɗo kutorgal congal sirtuji Allah e birnide ngam yewtude remɗo sabu hoddu haalat hoddu wiyat ko yimɓe ɓe nanata ko hoddu ndu haalata en udditi goɗɗo lefol ngol innirɗen ñalade nde ñalade jeeyi ɗum ko kala ɗi kullu nanowo ɗiɗo ɓoggi wooda ko ɗum ƴefni e ɓernde mum kono kadi wooda ko ɗum dillini e terɗe mum ha fiɓa darnade ɓamtare nokkuji mum tengde heddiɓe e nder guure men Pulfule ha e sariɓe e nder nokkuji wonɓe hande e nder windere e leyɗele ɓuɓɗe tawa jeehi tan ko salade rendoji mumen gonɗi ga caggal le ahora me jolima ele baja woyolele woyolelelel ko ɗon jaaje bambaɗo soyni mbaygo yimbaygo ar jooɗoɗa mbaygo min felatama tawata sabu aɗa moƴƴi mbaɗi aɗa weli hewde gidali ngati kaba jogoto hayati ka ƴan mbaygo o wi jaaje bambaɗo woni ka haala e jali o wi ko nayma ɓama farawursala tawaka sagataɓe mbal ɓe fo notima tinani mbal ɓe notima nangini toga tawaka joni ala sala mbaygo ko jam arjoɗo lele o lele woyo lele ale le ahora me jolima ele baja woyolele woyolelelel an jooɗoɗa mbaygo min felatama tinani ko ɗon mbaygo ñingñingtina tuyi cuuɗo wadadi ɗono ligiɗi fiɗil kanwe Allah ɗi silama ko ɗono sañi satakaka ɓinɗi ɗiɗi somo finni ɗon rewɓe mbal ɓe nangi makko mbi mbaygo ar jooɗoɗa mbaygo min felatama tawaka sabu aɗa moƴƴi mbaɗi aɗa weli ɓe giɗali ngati kaba jogoto hayati ka jan mbaygo o wi rewɓe mbal ɓe ene ɗiga cuusomo wulani koni kalani kam to naymin mbal ɓe to mbimo huccu dowtolel ɗum ɓenay keti ɓe to mbimo huccu para wurta hinay keti mbaygo felli tani ɗon ko para wurta lene pinni tomo ine gidali wura jom rewtinani lele o lele woyo lele ale
jolima ele baja woyole lalel orewi don ko lumi nyalbi lumi goli je wadarak omoy uri lumi mabdu usman samba wadarak orewi don ko nyarul tankalo demba wadarak o hawri don e bambi en ko tan ko rabi ndesan o to ko bami samba ma samba ndesan o to ko bami demba ma demba ndesan kame jawlil kadija safa ya Allah lele yo lele woyo lele lele ahora me jolima ele baja woyo lele lel mbay go ngabe dulde sele se na wadaraki o hebi hammadi ndani rinjogel temba wadaraki mbay go ngasi dulde doji bel de wadaraki o hebi ali mahmudu tandula ko wadaraki yero hammadi biras ko suka jala wadaraki o hebti mangelo basalum samba wadaraki o hawri non e wurbe fulbe hakkunde laati ndesan ko don rewbe mbal bi nangi ma ko mbi mbay holto jaata mbali gutan village an mbay o bibe ko ingel mbara gumbi da yahala min mbay lele yo lele woyo lele lele ahora me jolima ele baja woyo lele lel o bibe ko ingel mbara gumbi da yahala dombe tarti pendelaji o batu o soma fella ndobe lokiti jaraji o loki o wadaraki o hawri don e worbe fulbe hakkunde laati to boki amadu ju alay jonge bolo tare Allah e modiali hayo ma gaino laobe tare Allah e modiali modi fini binde jabi tare Allah e modiali o jofto yi pete bol tare Allah e modiali pete bol yero demba tare Allah e modiali yero demba igalo demba tare Allah e modiali o tawi mbal be ene mab tare Allah e modiali modina jodi mabani tare Allah e modiali o tawi mbal be ene pella tare Allah e modiali omo jodi o fellani tare Allah e modiali endi mo e ma jonge bolam tare Allah e modiali hirde e pete boe tare Allah e modiali mbal be fona na maba tare Allah e modiali mbal be fona na pella tare Allah e modiali modi jodo mabani tare Allah e modiali ana huli mbal be tare Allah e modiali o vibe mon mbal bam tare Allah e modiali kede ketode seda tare Allah e modiali ngande maba mojani tare Allah e modiali wadi e buri mabde tare Allah e modiali ngandu mi ko maba woni lewre tare Allah e modiali ene lewe ene soya tare Allah e modiali modi ali mabani tare Allah e modiali do be no do yiba mako tare Allah e modiali be tawi mo jama abato julbe tare Allah e modiali endi mo heima ababani tare Allah e modiali arno to yo mbal be tare Allah e modiali o dare hakkunde hirde mbalbe tare Allah e modiali o vibe mon mabobe tare Allah e modiali o vibe ma bantebe tare Allah e modiali kede ketode seda tare Allah e modiali min modam holi mbida maba tare Allah e modiali de moroto mi de laboto mi tare Allah e modiali ko jubam kumano nyalbi tare Allah e modiali di kumta di kumoyanda maji tare Allah e modiali ko tepam gasanno bulli tare Allah e modiali mi tampata mi horota ko tare Allah e modiali mi yadata e horinobe tare Allah e modiali ko ngande mangu ko yaru maide tare Allah e modiali modi be mbal be tare Allah e modiali son fini tare kam gal tare Allah e modiali
modiali jangote mbiɗa janga jawdi tare Allah e modiali mimi hokki gayi jeeɗiɗi tare Allah e modiali mbal ɓe pusi hilde muɗum tare Allah e modiali o tinani nayi bamanoma tare Allah e modiali nabbannaji konanoma tare Allah e modiali pendaali abbimo tare Allah e modiali omo tiɗɗe e nder ɓundo tare Allah e modiali o wimo heyma moodi mawnam tare Allah e modiali an kami bajjo goto tare Allah e modiali e moodi mo gasanta ɓundu tare Allah e modiali lindiɗa sana nayi babam tare Allah e modiali lindiɗa sana lawɓe mange tare Allah e modiali o wimo heyma moodi mawnam tare Allah e modiali nayi maɗa fo bamanoma tare Allah e modiali moodi tiwi ɓundu muɗum tare Allah e modiali o sendi koyɗe e kame juuɗe tare Allah e modiali modira ngani galleji tare Allah e modiali o doga seeɗa o ñekka seeɗa tare Allah e modiali o layi tano ngorondi tare Allah e modiali hawo yoti galle maɓɓe tare Allah e modiali o wiɓe mon mbalɓe tare Allah e modiali woni paaɓe gayno lawɓam tare Allah e modiali ɓe paabaki modiyali tare Allah e modiali o wiɓe ko nayo ngoni taton tare Allah e modiali o wiɓe ko taton ngoni ɗiɗon tare Allah e modiali o wiɓe ko ɗiɗon ngoni gotel tare Allah e modiali gande goto ko hayi batte tare Allah e modiali modi watte jangirgo tare Allah e modiali o doga seeɗa o ñekka seeɗa tare Allah e modiali o layi tano ngoni tare Allah e modiali modi subba no lella seno tare Allah e modiali omo sadio no jawdi mawdi tare Allah e modiali modi ngabbay dow leɗɗe tare Allah e modiali cereli ladde ne nguuɗa tare Allah e modiali modi weyano sondu mawndu tare Allah e modiali hawo soyni nayi makko tare Allah e modiali hawo soyni jengel ɓe tare Allah e modiali o wiɓey mon jengel ɓe tare Allah e modiali jengel ɓe ngari ha jewten tare Allah e modiali piyande jewtata worɓe ladde tare Allah e modiali ɗon ɓe mbaɗimo ñiwre tare Allah e modiali ñalawma ñamtini jammagu tare Allah e modiali gorbal lakki i joyo caami tare Allah e modiali o lakkitiɓe joyo caami tare Allah e modiali heddiɓe ɓe dogi yeeso tare Allah e modiali o wiɓey mon jengel ɓe am tare Allah